Min noon gila njiimoomi, ndaarmoomi, ɓalayol makko e ɓanndu makko ndu no wayi ni, yeeso makko ngo tottinan ko yeeso laamu. So mi namndii ko mo baaba ma woni, ko mbiyee mo? Bannaaɗo goonga. Sabu debbo yiɗi mo, a haalnat ɗum goonga. Ayi, ko haalantuma ko, mi anndu ɗum kam. Min hooram mi yehi haa Dakar addude cukalel, mi jaɓaani. Pour te dire, haalande ma goonga tan, ya anndu kam suka o paraani. Kala ko mi wuurtano e mbelamma, o wurtini kam ɗum. O fijjata yam, o jalda yam. Hay so mi jaɓaani fijde ni kanko, mo waɗ gatuleeji makko haa ɓerndam welto. Ko min yahanta hooram, wonaa Samba Nule Bookar. Min yahanta hooram, mi ƴeewoya ɗum. Eyo, mi calminii ɓe. Soɓe namnima. A jaaraama, a jaaraama, a jaaraama. Banndiraaɓe, on mbeltanaama, on mbeltanaama, on mbeltanaama. Aɗa ñaagii Allah duwaaw, uddit ɓernde ma, mi wallu ma. Aɗa yiɗi weltinde Allah, hokku ma mbelam e dow dewgal. Aɗa yiɗi weltinde Allah, hollu ma laawol. Ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie. Aɗa yiɗi Allah weltina jinnaaɓe ma. Aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma. Aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugu ma. Ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite. Aɗa yiɗi Allah safra ɓanndu ma. Aɗa yiɗi Allah ittan ma gite e kununde. Ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue. Aɗa ronki jooɗaade liggey. Aɗa ronki jogaade kaalis e juuɗe ma. Aɗa ronki jooɗaade dewgal. Ɓatto kerem walla lekki la main du mal. Aɗa yiɗi toppitaade sukaaɓe ma. Ɓatto soin privé. Ko waawi wonde fof, telfi numéro gonɗo les o, kaalaneɗaa hol soin ɗo jooni ɓuri moƴƴude ma. On calminaama te on njaaraama no feewi.